Fuuta sa innama ƴiƴam lalla e ɓerdam mijoji musɗi koɗomi ɗoyli gagal aduna softani namri beldi mettita haaji bona mi hamto mi saɓɓito mijo hanki mo mi tawaka hanki mo tindanami hanki ma sangay sangare nde kollindeli nde ɓani jammaji dumire bowɓe sagataɓe lewlewe denminaare Fuuta gila nangue ma muti lewru ma ronki ummade Samba ari gendi en ngari cuuɗi e caggal fiyaka moggi gande ma jedda birndi aadaji ma puyna cuuɗi ngal ma wujja neddagal ma tama Fuuta sa innama mijoji muɗɗi kuɗomi ɓiɓɓe ma hanki yontaɓe hande ko wostaɓe jaleɗe hanki bojji hande jambaragal hanki ɗannare hande dimaɗi birgi waɗɗotoɓe godani añɓe heege ɗom ka majjere e ñaw mbooti galle baba mi kala jaltuɗo mi taƴa holto hamma yeroyel woni danga yummon yoolima boolume gulli luuki jeehi maaje ɓeeɓi ndungu koye miijo heddi gese cooyi bille keewi dingre pusi awoɓe aynaɓe remoɓe ɗannanima ndi jawdi ɓe jiitata gunti renoɓe galleji ɓe lamɓe hesɓe hesoɓe ngaalu gummingue doole mikkineɓe ɗoɓe jooɗi liggotoɓe ndi mbaylani ndi waylata joote Fuuta tuuba ko wiya fuuti saabu yimɓe ma o funti kono tuuba haako ina woccede ke funtine bacce so toɓo iwrani dow yo toɓo iwru less aduna bonani ɓooy so doole donki yo doole keɓɓo so kalfandi juuti so jawdi funti so jamfa hoyni so ɗaminare fuyni yo ndimagu huttu yo yondikinari ittu yo hoolare lottu yo katantagal bettu añɓe yo ottu kalfandi yo nattu jam yo artu bojji yo cattu so laaɓani en mbatta